Fus weddotako. Is. Ko an wona walanoyde. Na ɓengu an. So yehi ton o addi ɗin 1 million ji, ɗa anndi ko nafatanmi kon. Ah. Mi habbike ma haa mi ɗumannike. An programme ji ma ɗi si ko ni, min mi yiɗa ɗin goy. Ah. Habbi. Way. Non, min mi yiɗa ɗin programme ji. An ko watta ko, c'est-à-dire, min mi yiɗa ɗin. Ɓe mawɓe de mbi mi ɓe yehi. Ɓe humpondiraali. Kamɓe kadi jooni ɓe noddataa goɗɗo few. Ko leerde goɗɗo noddi ɓe wo kamɓe kadi. Kamɓe kadi mawɓe no metti wolande few. Assalamu aleykum. Onon kadi. Onon kadi wonaani few nani? Min dey wonaani. Wonaani few. Onon so yi onon on noddataa? E accee ɗum onon kadi. Ko honɗum waɗi? Honɗum haalanton lan? Honɗum haalanton lan? Fii Yunusa? Ii, miɗo heɗii on awa. E o wayi. O wayi. Mi tawtaali on ɗum non fes non. Ɗum non mi tawtaa on ɗum non fes. Mi waawataa ɗum ɗon. Yunusa waawataa wonde ɗo. Mi waawataa min ɗum ɗon few. Hii, ndey. Ɗum ɗon kam few non. Min de min nana mi yo yeddi on konngol ngol. Mi yedda on konngol ngol dey. Ko min ni on no Yunusa mi waawataa ɗum non. Waawataa wonde ɗo, fiyo no waawataa wonde ɗo. Hi? Jooni min kadi, o mi faala on habbu min kam mi eseya. Miɗo anndi ɗum ɗon, woni e ahake. Hi? Kono ɓay Allah de on yewtino mo. O jaɓaali, min kadi jooni mi faala on accu jooni min kadi mi eseya mi ndaara so mi yewti paykun kun si kun jaɓay. Kono mi waawataa ɗum ɗo raɗagol mo few non. Min mi waawataa ɗum ɗo. Awa. Awa jooni. Awa. Kono noon de min mi ɗum ɗon, mi waawataa ɗum ɗon. Mi waawataa ɗum ɗon few non. Awa jooni en faamondiri. Jooni so on artii awa, en ɓurta yewtugol. Si Allah jaɓi. Mi kala jom. Na awal. O. Kori jam. Awal ɓernde am. Apolan, apolan, diri. Ɓengu am min ka yaltuno alaa ɗo, ka o naatuno ɗe golle men alaa faamondirde. C'est appelé fatigué. Hotto ɓengu? Awal mi landike ma. Awal sa wallaali lan mi perdi mon femme. Anndi an a nanantaa lan. Hiɗa wawa nguyru njaamiyu. Hino wujjano liƴa. Ɓay noon mi yewtii ma Pular a nanaali, en faamondirtaa, sina Allah sami. Taw si Allah hollay lan ɓengu am. Abbolan, abbolan. Ko honɗum faala? Abbolan, heña, abbolan. Anndi min ko ɗe balɗe mi wiɗiti wurgo ngo ngaa. Eyo, arugol ɗo faamina ko arugol ndaaranmi ɗo fino hunciraaji, mi tawa kay ɗin piiji maa goy. Je suis pas dedans. Min mi yiɗaa ɗin goy. Arugol ɗo waɗa bêtisaaji goo, faamina. Gasi. Hannde tun mi ñawlu maa ɗum. Oh, ay, c'est ɗum. Non, mi haalane. Mi haalane de. Mi yiɗaa noon ŋermeede. Filan ari kama, filan ari kama, mi yiɗaa ŋermaa lan. Yo. Awal sa wallaali lan mi perdi. Tigi tigi on. Mi yewta ma. Mon femme là, mi anndaa ko o jokko wiila ko golle magistrat. Hara ko porto on. Kono wonii ni jonte, min alaa humpondirde téléphone, min alaa yewto. Mi alaa wowlude piiji ɗin fof. Hay oya tuma, hay oya tuma. Kuta mo ma, alaa ko waajaaki lan. Kono an. Jo, seeɗu ɗon, seeɗu ɗon, seeɗu ɗon, seeɗu ɗon. Anndi, min ko mi yewto ma. Naam. Rewɓe ɓen, catégorie tati. Catégorie tati. Arano. Arano, ko yangantoɗo ma on. Mi heɓaali o. Abbolan, arano, ko yangantoɗo ma huɓɓana ma yiite. Ɗimmo on, ko huɓɓoowo yiite on e ma. Ɗimmo on non, ko huɓɓoowo yiite on e ma. Tammo on, ko yurnotoɗo ma doga. Yo Allah dandu en janfa debbo, nani? Allahumma amin, a wowli. Mi wi'i. Kono nden ngo en janfaaki lan ngo, ko woni ko golle. Ko min woni, mi faalaama yo yaltu e ɗum ɗo. Mi faalaama fes yo yaltu e ɗum ɗo. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adama Sila. Bada, Bada. Na. Mi wi'i, yo Allah dandu en janfa debbo. Awa. A faami? Masira. Mi wi'i, yo Allah dandu en janfa debbo. A janfa. Si debbo janfike ma, a unnoto netti ka leggal. Eɗa anndi, Ablan. Ɓe wi, mi nanay mawɓe no maaka, ɓe na yaaduuji ɗin ko tati. Jento lan, hey. Bada. Faamondirta. Abbo tun Bada. Abbo lan. Min mi yewtike ma, mi yewtike ma ko janngi kon. Ɗo fii debbo. Ta wullu. Ko sonturon no? Min mi wulla fii rewɓe ɗo. No, kuɗum no. Ko sonturon no, ko sonturon no, nani? Ko sonturon waɗa. Min koy mi wullaali fii rewɓe haa hannde. Bébé an de kan no fiyo. Dari, dari, tiro. Min noon iɗa anndi mo a tatiranɗo fof to ɓaawo ma. Jooni ɓaɗo ga tiro e men ɗiɗo. Sorry, an tigi de iɗa anndi e wata wonde ma. Ok, attends. Yo. Ngal ɗo no ara publier ngal de. Mi hakkilni photo. A ñaami? Parce que mi hakkilni. O suuɗa presse ni. Ñaami, merci beaucoup. Ay, to ngal ɗon ɗon, c'est bon. Ala, ittile. Ah, ok. Mais non, non, fala ma haalande ko. Ari. Ko fii ko famille. Papa. Ko no waɗi? No, e fof. O, e fof waɗa. Hannde ɓay mi wayri yaade ton. Sagan ko ya accu mi yaha o yo. E téléphone mi wayri yewtugol maɓɓe. Mi fiyalla. Tu sais, tu viens d'arriver encore. Ça fait même pas une semaine que tu viens d'arriver bien. Alors, je veux pas que tu pars aussi comme ça. Non, écoute, je vais t'expliquer. Iɗa anndi mi wayri ɓen ko mawɓe non. A faami? Ɓen ko mawɓe non, kamɓe kon soodi, ɗum na satti. A wata ɓe nodde téléphone, wiwɗa ɓe. Ma naɓanaɓe goɗɗum. Ɓe ñande mi nodduno ɓe téléphone. Ɓay ɓe nani min inni ɓe ko min kaari, ɓe raccroché direct appel on. Min ni o kamɓe ɓe nan anndi ɓe sella. Yawgo e yuroyooɓe. O nan ɗetti ɗum, o ɗetti ɗum, was ko vol mi yarata. Ɓe ñaaɗi alaa ko ɓe acciraale. Ɓe ni si mi yahataa mi yuurooɓe, koto mi noddutu ɓe hannde kan téléphone. Mais fiyo, a tawa innde ma o ta noddude ka. O sago maɓɓe kon wiyo. Fii Allah bébé, ne te fâche pas. Fii Allah accu mi, anndu ɓen ko mawɓe non, ɓe sella. Je suis pas fâché, en fait, le truc que tu fais, ça me plaît pas, en fait. Et pardon. Yo, ko juste anndi ɓay ko bappa am, min na wiide bappa am ko bappa ma. Acca mi am. Bien sûr, bien sûr. Mi wata ɓe añude sabu goɗɗum ngol ka. Mawɗo ma. Mais ɗe balɗe ɗo artuɗa, a wata, mi wata ma kadi accitude yaha, en fait. Non, laisse tomber. Ko yawgol tun yurooɓe ne gasa mi waɗi ton han ko une semaine ma 2 semaines mi yilti ton. Parce que ko ma mi yaha muppana ɓe koy, koy, koy. An tigi ne nande suundu no tuuni ko si mi lootale, goto alaa ko loota. Dara, huppowo on tigi yaha ko. Accu min tigiri mi yaha mi gollana ɓe ɗum ɗo mi heɓa barke. A faami? Min ko mi waɗanta ɓe ko no ɓuri gollo ko watta ko fii Allah accu mi yaha ko bappam. Iye, ɓen ko mawɓe non ɓe sella. Tonki maɓɓe ni. Je ñande mi goreejo am o nodduno non huuɗi tuuni tus, no kaani. Kono non proposana goreejo ma o may si jonne mo seeɗa o uppana ma. Min ko min gollata conci ɗi. Ko min gollata ɗum. Ko conci bappam. Ko min duwaaɓe ɗaɓɓini. Ɓen ko mawɓe non. Si goɗɗo kadi uppi no laaɓa. Mi anndi ɗum non. Kono waawata gootum. Mo ma on ko waɗi kon. E janano ko waɗi kon. Ɗum na gootum non an tigi ɗan. Accu mi yaha. Commence à m'inquiéter un peu. S'il te plaît, mon cœur. Dari, min sa woni ke mi weltotaako. Fii Allah. Fii Allah. Hey, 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 hey. En kan sardu mardo mi ronki. Mi ronki fes. Mi wi mi ronki few. Hakkunde ma e Allah, ndaaro koye banana ko ittinɗa la o kaalisi ɗo fof wi, sabu koye banana woy. Yo, no koye immaade. Nay no koye immaade. Ko ɗum ɗo woni 500 000 on. Eh? Ɗum ɗo woni 500 000. Ɗum ɗo panɗa o dolle banana ɗo fof. Écoute, écoute. Moƴƴani en ɗo jooni nafa eye. Onon tigi ɗon anndi nafa eye. Oh, ko ɗon ɓe wiyata garafu. Ko ɗon ɓe wiyata garafu. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego. Hakkunde man la 500 000. Jeego, ɗe to noon, ɗe bananaaje to. Ndaare en ɗano janɗiri ni. Hakkunde mon Allah. Fii banana wonɗo lan arde kontangol ɗo fii mbuuɗi. 500 000, ɗum ɗo no ɗuuɗanin ɗo. Ɗum ɗo ɗuuɗa. Kiiɗo ni, ni, ni. Ɗum ɗo ɗuuɗa. Ɓerno mangore le to ko de woni yeegol ɗo ni ko 50 000. Jooni noon hanno Jooni no 50 000 jeego ko jelu na 300 000. Jooni noon hanno ndaara noon en to. Hanno ndaara noon en to. Ɗee ɗo ɓura jeego ɗo. Hakkunde mal de no ɓuri jeego. Si ɗe waɗi ɗo, rimi ɗo e ñaama e ɓuri on 500 000 ɗo. Si yeeyoyi ɗum. Si mi naɓi ɗum ko luumo ɗo, mi yeeyay ɗum. Ɓuri 500 000. Anndi noon, ɓe wii ko sonna, ko nambara. Ɓe wii ko sonna, ko nambara. Yo falo, falo ngantuure nden ko wonɗo an kadi a falama nanngude falo ngantuure. Ko holto to onon iwruɗon hiɗon ara ɗon sonkana lan? Ko honɗum waɗi? Falu ngantuure honɗum yiiruɗon lan? Depuis wonduɗen ɗo hakkunde mon Allah duuɓi jelu? Duuɓi jelu ni ko falu ngantuuje jelu yiiruɗon lan? Hiɗa anndi, hiɗa anndi o kiikalaajo wonɗo dow ga ka? Bada. Ilan anndi. Ɓeyngu makko, hep. O perdi kan kadi o alaa ɓeyngu fes. On na debbo few non. Mi wii, on jirrawo ɗon na jirrawo non, ko ɗum wiyete poson. Onon no waawi yaade ka on kiikalaajo innon ɓeyngu makko wonaa debbo, hakkunde mon Allah. Si o iwi ko makko ɗon, o ari o inni lan, ni naa mi debbo, ɗum welay on. Tawi non, wo, goɗɗo saggini wuure, tawi ko meereejo saggi. O saggini ko sabu ko o saggini kon no ton. Ka. A ƴettay lawƴa wuure nde haa lawƴa joɗɗinani ka yiite, hara ko meereejo joɗɗinanɗa ka yiite. Goɗɗo wiyama na debbo, haray no woodi ko waɗi. On non o alaa ɓeyngu fes. Awa sele kan haala nan. Mi wii. Sele kan haala. Min na debbo. Sele kan haala de. Ɓaasi ko kanko ni ar inni lan ɗo na mi debbo. Ɗum welata o. Mettata lan, mi lanto mo ko fii on ɗo o wii ɗum. A jooni mi landike on ko fii honɗum wiyan ɗum. Pop, pop. Ɗon bonnuɗa pop. A lannotono lan, sakkoɗa. Min ni, mi landike on ko fii honɗum wiyan ɗo ɓeyngu oya wona debbo. Hiɓe wondi suudu, ɓa worɓe ɗiɗo wondata e suudu, rewɓe ɗiɗo wondata e suudu. Debbo mo jiidata, kon ɗum wiyete. Inne, ka fii. Debbo mo jiidata, kon ɗum wiyete. Ko debbo. Ko debbo. Debbo o jokko worɓe kadi, kon ɗum wiyete. Ko debbo. Alaa to leeso wongo ɗo, on to ma haaron. Tawi gila suudu conci am. Ko jooni? Bébé, mami weeti. Ko fii on, o tana ka ko jam tun? Ko jam tun, wonaa tana. Aw. Jam. Aw. Mi yewtino naane ko mi yahayno ko jam Penda dow to. Kala marno to nane reni jokke hen o menen.